Bismillah mon e ayawo fulful. NdendoryTV ko Abbas Malal Abbas. Ko mo ngotaɗo Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe sehilaɓe, jam hiire moɗon. Min calmini on, min juurima on, min ñaaguima on duwaw, min neldi on duwaw to mbawɗon wonde e nder jokli windere nde kala. Ko musidɗo moɗon, giɗo moɗon, giɗo fulɓe kala, ina wonde e gomu mum duttiti yewtidde e moɗon e less caali meɗen jakka. Bandiraɓe sehilaɓe, en jetti Allah bawɗo baɗowo ko weli ɗum, waɗa nde weli ɗum, waɗira no weldi ɗum, tawa kadi koto weli ɗum. Allah muñini en ha en kadi o hokki en tawtorede oɗo aset. En mbi alhamdulillahi ko kanko tan wawi waɗanden ɗum. Caggal calminali e juurade nde calminɗen Ismaila Sambana Bel Mbooc e joom suudu mum Huley Thiam. E hande noon jiɗɗen jubbude tan e kono mbaɗannoɗen ni saaha foof gadden toɓɓere bandiraɓe ɓe ƴeewa yewtude e nder toɓɓere nde. Hol toɓɓere nde gaddeten hande? Kala ko caali jakka addi tawan ko e nder rendo he woni, yimɓe ƴeewa yewtude hen kokkudire en hakkillaji mbele kadi wasata fof ko ɗum nafti. Nde wonno kala nde haala ma woɗɓe ɗum ɗon nafti kan ɗon haala. E kadi caali jakka woni e mum kamɓe téléphone ɓe, onon téléphone ɓe, hamin gandi kono yumtuɓe hakkillaji. Ɗum tagi noon kala nde toɓɓere addaɗo oɗon ñaaga nde noddoton moni kala adda hen yiyande mum. Bandiraɓe sehilaɓe, eɗen keewi haalde konngol gotol walla tawani kodi ɗiɗi, enen jiɗɗen ko takkodirde ɗi, nde wonno ko kanji ƴeeweten hande yaadinde moni kala adda hen miijo muɗum e ɗiɗo konngol ɗiɗi. Eɗen keewi wiide sikke. Sikke ko haala mawka, kadi sikke ene rondi ko heewi, sikke ene jogii ko addata. E nder sikke he takkuɗen ɗon kadi jikke. Mbiɗen ɗum sikke e jikke. Nde wonno eɗen gandi sikke ko hunde bonde nde gandanɗa hoore ma, tawi kay cikkuɗa e neɗɗo o koko fewani. E kadi ene hasi ko ɓuri hewde so neɗɗo sikki, ko ɓuri hen hewde o sikkata e neɗɗo o ko gueɗe ɗe gandanɗa hoore ma ɗe o miiji e hoore makko tan ene wawa wonde ko ɗum ɗon woni sikke. Sa nani sikke tan ko jomum yananaka, ko yiɗi wiide ɗon ko, walla ko yiɗi haalde ɗon ko ɗum ɗon addata sikke, wasde yenanede. Jikkene ko bange mum. E neɗɗo ene jikka e neɗɗo kadi ko yananaka. E kono so tawi aɗa jikka e neɗɗo kam, e jikke makko moƴƴere. Ngam so tawi a jikke neɗɗo moƴƴere tan hasino o moƴƴani, e wasata an ko jikkuɗa e makko o tawa ɗum ɗon. Ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, eɗen gandi jamanu hande o enɗam kewɗam ene bona, tawa bonni ɗum ko sikkeji. Cehilagal ene oño,
tawa oñi ɗum ko sikkeji. ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe, en ƴeewat jumpude hande e ɗum ɗo, ƴeewen famde holko sikke bonnata, holno neɗɗo foti wonirde ha wasa sikkude bandum, ha wasa sikkude sehil mum. So tawi kadi a felliti wonko a famani e sehil ma walla wonko a famani e bande, holno mbaɗata tawa a sikkani ɗum? Beele a noddammo ko cikkuɗa e makko ko kalnamo, o haalanma hen ko laaɓi. Beele so tawi a wawa noddudemo, a noddat ɓadiɗo mum, mbiya ɗum min de ko cikkumi e kaari ko beele ko gonga walla ala. Jomunen ƴeewa no kaaldiri, tawa wona tan min de ɓuɗo sikki tan ɗum ɗo ko ni foti wonde. Bandiraɓe sehilaɓe, ko ɗum ɗon hande yimɓe jiɗi addude toɓɓere muɗumen to bange sikke. So tawi neɗɗo ene sikka e neɗɗo, a min de min mbi ko so tawi aɗa sikka e neɗɗo ɓuri moƴƴuto ko ya yenane. Nde wonno sikkeji kewɗi bonni enɗameje, sikkeji kewɗi bonni cehilagal. Ndeko noon saɗa sikka e neɗɗo sikke makko ko feewi, jikka e makko moƴƴere. Wonko binduɗen ɗen hen seeɗa hade yimɓeɓe nadde, mbiɗen ko sikke e jikke. Woto sikku e neɗɗo ko fewani ngam ɗum yoɗani, kono jikke makko moƴƴere hay sinno a yiyani. Wo an kada e sikka e neɗɗo ko fewani tawa ɗum wodani, kono bandam soko a sikkama ko fewani tinnorento woto tawede e ma. So tawi ko sikka e ma ko aɗa andi ala e ma, ɗum woto haɗe yaade haajuma. Heewiɗo enɗam e cehilagal boni tawa ko sikkeji bonɗi caabi ɗum. Bandam ɗemgal gaño woto waylo yidde ma e giɗo ma, woto sikkitoro ɗum enɗam ma. Mo jikki e neɗɗo moƴƴere yiyata e jomum tan ko moƴƴere, ngam o yurnittako ellaji jomum. Mo sikkuma rewi e ma ene yurno ellaji ma, ñande wotere woda ko hocci e ma, ngam ko goto rena hisi, woni sallallahu alayhi wa sallam. Fulɓe mbi yimɓe ko ƴibbe, mo sohli ƴibbe hiñata, sa hiñi ma taw toon kene bonna ɓernde ma. Kala neɗɗo jikke mum moƴƴere, ngam komo foltota ko tan jogori hawrude e moƴƴere. Bandam ma wonɓo jawɗa e sikke ɓernde ma, tawa ko ɗon woni birtiɗa ɓennuɗa. Ma wot mo doganɗa aɗa wiya ko toon tan woni, tawa ka ɗalɗo ɗum caggal ma. Ko ɗum tagi kala mo neɗɗo yi yo teddin ɗum, hormo ɗum. Mo jikki e neɗɗo moƴƴere ɗaɓɓiri jomum moƴƴere, hasinno jomum moƴƴani, Allah kam soynata jikke moƴƴinɗo. Bandiraɓe, ko Allah suɓi teddini, neɗɗo foti tan ko teddinɗo ɗum. Ngam ko Allah haali e deftere mum teddunde, o wi mi teddini neɗɗanke. Ko Allah teddini noon haali e deftere mum teddunde, bandiraɓe ɗum haani ko teddinede. Non bandiraɓe sehilaɓe, hade bandiraɓe nadde, mbimi tan numéro téléphone men ko 09 54 80
84 58 bandiraɓe sehilaɓe naate e toɓɓere meɗen mbiɗen toɓɓere nde ko sikke e jikke hadema sikkude e neɗɗo hunde ya taw a laaɓama te nde neɗɗo laaɓa foof hankkadi natti wonde sikke sikke eɗen gandi bonni ko heewi cikkitoɗa neɗɗo walla nana e makko ko ngaka famani tawa ko sikke woni ɗon tawa wona hunde lamde hunde nde bona walla hunde nde wencito caggal mum paamoya pundi wonnode ɗon nimsa jola non bandiraɓe sehilaɓe so yimɓe gurdi kaani ko renodirde so yimɓe gurdi kaani ko haaldude gonga so tawi a felliti haalande neɗɗo ma gonga walla enɗam ma gonga on a sikkitta ko ɗum ngam so tawi wonko joli e ɓernde ma kewɗa ko yaade ha to mum mbiya an kam beele ɗum ɗo ko ni woori walla an ɗum ɗo ko ni woori e on saaha so on kaldita noon pamodirat tawa sikkeji jolani hen nde ko noon hadema so tawi a felliti aɗa sikka e neɗɗo holno paɗɗa wadde ha mbasa sikkude jomum beela a yahat to jomum tan kalna ɗum wasa wonde sikke e ko ɗen ɗon gueɗe hande yimɓe jahata sikke heewani moƴƴinde ko ɓuuri hen heewde ko bonnat e jikke ne aɗa jikka e neɗɗo moƴƴere hasinno at kanko moƴƴere nde ala e makko nde wonno tan ko jikke o ena wawi tawta ɗon ko jikkuɗa e makko ko e ko ɗum ɗon tan woni hande yewtere nde yimɓe jewtata ko e sikke bonande sikke no wayi e moƴƴere kadi sikke no wayi wadde neɗɗo ne sikka e neɗɗo kadi ko moƴƴi wona bonande nde tan neɗɗo ne sikka e neɗɗo ko moƴƴi neɗɗo ne sikka e neɗɗo ko boni kono noon ko ɓuuri en heewde ɓurɗen sikkude koko boni ko jikke o noon ko ɗum ɓurɗen kadi moƴƴinde ɗum noon bisimilla ma ceerno Nder ko ɗo yimɓe hande jarata en pame heddi ko haqqillaji yiltude ko haala ko ɗum yuppinde e ko ɗum noon woni caɗele joni auditeur uji CAALI JAKKAA ko fate katante leñolen kam so nanino kaɗo haala fotani jettinade bisimilla yimɓe jattinima de yimɓeɓe jattinima seeɗa de aha e ko wona kamɓe e ko wona kamɓe mbeɗe sikki hakkillan min ɗo yarata e jikke ɗo aɗa yiiɓi ɗiɗi ɓuri heewde jikka ko neɗɗo mo gumminani Allah sikkiɗade neɗɗo ko neɗɗo mo gumminani Allah neɗɗo noon ne tawa juuloɓe juulal kono taw to wunkitode manki hiɗinade to banggue Allah on seyɗane heewi jalade ɗoy miji meme neɗɗo fof ganduɗo Allah fotani yeɓade rokkude ganduɗa ha bonde wonde ko seydade ene sora e hunki mum nanna e koddiɗo mum walla ɓandu sa wona alliyanke noon ka juuliyanke walla ka andiyanke walla ka gandikiniɗo gandu tigi ɗiɗi fof jaɓata seydade wiltinade e ɓernde muɗum nde ha wiltina ɗum pottuɗo gandal jeeya o noon seydade nata e muɗum soɓe kañum wona woni mum ko seydani ko foti no enɗam a wiltinima ha goɗɗo ari wima an dey karante leñol ko ni wayi a heɗimama mo e ko haali ko an a naati seydani a woni seydani a ñamama mbaɗi kay wona ɓeydude karante leñol woni a fotani rokkude mora ha haalde ɗum mbiyatama tan ko deƴƴoto jofni yaaka makko kalnama woni ɗi mis mayata ko mettude jijam kono ma woni kesto e ɓande en ɗo haala tigi fof rema nodde namneɗa kono sa ñiɓani e ɗeɗo gueɗe min sikkani ene heewi ko juulata min mbiyatmi wona julɓe kadi yulɓe
ken yumɓe jeggirɗen diine o tawruɗen ko baabiraaɓe tawru baabiraaɓe naannuɗen e diine o ko jeyaaka toon sene wawa hay ñawde e hakkillam min yaafo ɗum noon lansama heɗoɓe caali jakka wallahi eɓe kedduma kadi haala ma ene yuɓɓi haala ma ne waɗi fayida ngel tan ɗo haaɗi ɗo ko ɗon tan neɗɗo wawi rokkude woni e konngol ma ne mbiɗa so tawi woni a heeɗima neɗɗo mo jiɗɗa seyɗade yahata makko saga ni yaade maɗa haalida e makko wallahi ala on raha kam rokku ɗum neɗɗo yidde wi ko defeɗi allah e baɗal kongal allah hanani seyɗade naade toon ala kala noon ko wona allah allah ne jogii neni firtira ɗum mbaɗa yenguji ne woodi hani yiye ne woodi ha nane ɓe totti kaari ne woodi kono so ari galle neɗɗa finniɗoma totti ɗum antana allah e jamma sonamo haalade ala ko kalanɗa engrais gamma taw yengo ala ɗum wona wallahi yengo ala ɗum a jerri ba ko kalanɗa ko mbaɗɗa ko so kañum noon haali hen kay ko tiddini mum kañum haali ala mo kalanɗa wallahi mbiɗa sikkima min nden mbaɗatno kono hannde enen kala min de kala ko mbiɗa waɗa mbaɗa mi wawa yimɓe jiya ala nambira ala ala nde wonde diino one manki ala nambiram diino manki ala machallah alhamdulillah wallahi a hokkiɗo henna yeruji baɗɗi fayida wi wuurde ɓarme ma a rutti a heefade bakke ɗe duppuɗa ene yafara wongo heddi kono sa rutti gay a ɓallini laal a waɗe ɓarme ndiyam walla hippi an kadi mone ñaama wonende ala ko heddi toon hanqillaji kaɗa tan koko ari ko kono sa hippi ɓarme o a nokki a hippi hayso ko kadi yimɓe mbiyata wongo noon ɓeydi so yimɓe gaare ara hippama wirnetaki hippetaki diine wirnetaki hippetaki gandal wirnetaki hippetaki ngal wirnetaki hippetaki sabi fof ko dokke allah wallahi heddino on no gande ɗe potiri allah neɗɗo fof ko ɗum allah ɗo tolni ko ɗon tan wawata maginte wallahi e min ko noon jiirumi sikke ko diine looɗo adi fof sikke ko diine looɗo woni ɗo jasɗi diiniji seyɗade jalato ɗum ne nanni yimɓe nayo ɓe meeɗa jeɓɓen so peewi laamɗo ganndo galo jontaɗo ko mbiyeten jontaɗo ko mbiyeten jontaɗo ko ɓeeɗo ñimniɓe e nemaji maɓɓe ɗi ko kala kalɗo wiyete ko haalto ha laaɓa sabi koko haalete a suusa arde laaɓɗo perana ɗum ko woodani a suusa arde gala perana ɗum ko woodani sabi miijotoɗa ko so andi ko fenade kalɗa jammo saarema ko ala pewata so lamɗo miijotoɗa ko mo nodde o sokma ɗon noon ɓeeɗo koɓe allah teddini ɓe neɗɗo kadi sa andi ko allah teddini ɗum wono seyɗani jole ma ha mbiya o fotani walla o haaldani allah kay ɓurannude ko waɗata ko sabi oɗon jiiɗi ɗo gardi nene joguiɗa neno jogui baba joguiɗa babo jogui ɗum noon koɗo ɓural ma e makko woni ɓural woni tan koto allah e neɗɗo noon so ardinama leñol mum foti wonde ko muñi wallitoro muñal wona ko nanɗa fof naata noppi ma tan cikkitoɗa sabi woto rokku seyɗane place gunci ma min ko ɗon haqqillam tolni
machallah jafo ɗum min on way haalma waɗi fayida ceernam jarlo ɗum noon min jarlima min jarlima ceernama jarama ko wayno docteur karante leñolen so keɗima ko wayno windiyankoɓe woɗɓe so keɗima ne mbawi wonde sahande ɓe windande nde so woni heɗɗota ha walla jokkande ɗum bisimilla nde wonno kono mbiɗani tan no garirɗa haalirni ko noon neɗɗo fof addata ko hakke yiyande mum e hakke no miijori noon goɗɗo ne kañumne addata tan kono miijori kono miijo ma ngo kam machallah ngo rewi laawol nde wonno neɗɗo so tawi tan diine makko manki ko ɗo no sikkitto kala gueɗe so fellitini Allah ɗon mi sikku kala ko heɓimo walla kala ko heftimo o hollirta ɗum tan ko Allah o sikkitta ko goɗɗo haw yurno gueɗe mum walla e gueɗe baɗe noon machallah min calmitima min juurima seydi Biram e janggo amin ɗaminimo so Allah jaami inchallah amin ya Allah amin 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 ya Allah amin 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 ɗum mo heeɗi mboɗo andi tan ɗum mo heeɗi so tawi kay o jaggani mboɗo andi ɗo woni fof mo heeɗi Allah ko moƴƴo makkane wonde a jarama seydi Lacciri bandiraɓe sehilaɓe enen fof eɗen gandi mbir Lacciri ko mawɗo meɗen jirwinowo CAALI JAKKAA kadi kaalowo gaddanowo en miijoji baɗɗi fayida bisimilla jam hiiri pullo kire jam pullam min calmini min juurima aha kono noon mbaɗa anndi hannde kadi to min jooɗi ɗo hannde ko galle men ka yonta bisimilla an kam ni ponɗa hokkude goɗɗo taw wa min calomdiri ha ɗumina an garoya sakke par ce que an ko jogi fiide piggal an jinno heddoma sakket emi faami bisimilla ma pullam mbaɗa anndi tan ko haajuji enen fof ko mbaɗa anndi alhaali ono wayi wona mum ko noon so tawi hunde ne waɗe tan wonko sohla hen ni haalande nde jewre ɗe kono ko ɓerɗe tiɗɗe ɗe tan ɓuri sohlede hen ɗum ɓuri sohlede ɓernde ɗe ɗum ɗon sikki ala mbaɗa faami wallahi mbaɗa faami pullam edde noon so wiyama yewtere tan ko ni kadi addanta yewtere yawrude yeeso eyi aha ndeka noon ko nde hoddirade tan kono haɗata kadi miijoji ɗi toujours wona hen kadi wonnoon so ƴewreɗe kadi daaraka ñiñi o tan kadi so gacci kadi aɗa wattoya ɗum kadi nder kadi nde artoyi ko ɗum ɓeydi kadi ene waɗi fayida neɗɗo wawa jantade ɗum ɗo alhamdulillah machallah pullam ɗiƴinade tan kadi hannde kadi tawi koye ndeɗo yewtere min kawri e ndeɗo toɓɓere ɗon noon koko haalete ko ɓiri mettude sifade fof ko neɗɗo wallahi neɗɗo kadi saɗa sifo ɗum il faut ko gastiɗa ɗum kadi haa e neɗɗo o holko ɓuri o neɗɗo neɗɗo o saɗa ñaare tan so tawi o ala diina to keefeero ngu so juulɗo o on ɗon neɗɗo no metti ñaawdi sikke e jikke o noon en ɗaɓɓitinte hen tan minen kam komin ɓuri sohlude hen eɗen nde hakkille ne yaaji ni kono kawe tawi haalande fof ene woodi tan e jaabuwol mum min ɗum noon sohlude tan ko seeranaɓe ɓe mbaɗa ɗon soppu o jolo hamin paama haalande nde holto fayi nde almuɓe ɓe puɗɗo namdade ɗo woni namde baɗɗe fayide ɗo nganndanɗa hoore ma taw ko keɓɗoɗe haqqille
minen to min jooɗi ɗo tan gallo kam machallah Oumar Mbengue Moustapha Cissé Seydi Fonté Moustapha Sène mbimami ni minen wiya ko koɗal kamɓe fof ɓen ɗo en aɗa keɗi en e min to ko addude hen tan yiyam ɗam tan mi raɓɓittima hen kadi mbir men lacciro o haali sikki e jikke mbaɗe sikki ɗum ɗon fof ko sayɗade tan ɗi lombade e neɗɗo o ha ɗum ɗon ara hen ono mbiɗani kala to sikki ari tan ko sayɗade tan ko hunde tan ɓe ganduɗa hoore makko fewani kam so wonano hunde nde fewani min sikki tan ɓe wawi noddude pulla kante oɗo tan ɓe namdon iwana sakana so tawi noon a joguima jikke noon kala ko wawi wonde noon ɗum ko jorto moƴƴo ɗum ɗon Allah ne wawi wadde ɗum kadi Allah ne wawi haysinde on ɗon jooɓe ɗon kadi koko ɗum ɗon nan ka jiɗɗanɗo hoorema ɗum ɗon nde noon il faut ko so tawi Allah ñamanima ɗum tan ndeka an jikke on ɗon mo joguiɗa o Allah dañima ɗum mi joftina tan woni ɗo kaaleten ɗo tan jikki an to jooɗiɗa ɗo komin jaaɓuri komin mi anda ɗo tawi a faami ko jimmi hande ko jikkuɗo heewi on ɗon jikki komin jogii Allah kono dow o woni ko lessonin ko hakkude e minen an jooɗiɗo ɗo no kadi jikki momin jogee ma o tan minen bangga amen ga min jettiniɗo heddo noon ñaawo e Allah de so yo Allah yettinanen on ɗon jikki amin mi fullam mi salminima ko yiɗde lomboade hen tan seeɗa sabu yewnude on minen ɓuuri yewnudemo pullam kono noon en ceertani seeɗa tan min ruttayma tan namde fof kañeden gondi kay hande ande kay en ceertani mi ruttayma tan namde tokosil sa jaabima ngel joni walla sa sino koto nder mon to son onon ɗumin so neɗɗo tawi neɗɗo sikkema ko aɗa andi kay oɗo wonko o sikkema te ko sikkema ko an aɗa laaɓa ɗum ala e ma beele ɗum ɗon ma owline beele ɗum ɗon ma jogo hen sunu walla ala ɓaari kay an aɗa andi ko sikki ko ene woodi ala e ma an holno ɗum wayata e ma beele ɗum ma haɗe yaade beele ma ɗum hakkille ma daro hen walla holno ɗum wata e ma so neɗɗo sikkima ko ala e ma an ɓuuri laaɓede aɗa andi ala e ma an kadi aɗa andi sa wucciri oɗo neɗɗo ko sikke ma ko ɗum waɗane ma kono noon kanko ko sikke ma ko o wuccitta e ma o haalanma ko sikke ma ko e ko sikkuma ko kadi an aɗa andi ko sikke ma ko waɗane ma aɗa andi ɗum ɗum fof kadi ko seydani fof seeɗani e ndeka hen min kadi no ñawiranmi cikkuɗo o yo namdum walla an mo cikkuɗa oɗo min mi cikkuɗa oɗo ko fikkata ko ala mi haalanma kono so tawi mi haalanima ko cikkuɗa yam ko tan wayra kono ƴewde laɓɓinde hoore mum ni walla montude hoore mum ni noon ene wayi wonta seertata tan o pulla kante mo cikkuɗa de min mbaɗa andi mum nda haalanne ɗon fonno haalde nde mbaɗa waawi haalde nden ɗon haalan ɗum woodane makko kadi mbaɗa sikki aduna eggere laagano hoɗe ɗum ɗon kadi ala e makko on ɗon neɗɗo mi laɓɓini ɗum kasi machallah jaram pullam noon jamma ene juuti ɗum oɗon cabba e kala saaha donc wonmo jinnoɓe passeport tan kono koko mbimomi ko téléphone amo tampi yo noddu somo yiɗi mo hokka mo numéro o bisimilla ala caɗele seydi kante jarama noon jiɗirɗon fof so o paasimo walla so nodditi ala caɗele inchallah bandiraɓe sehilaɓe wonko lowdi ndi fuɗɗi addude en mbi sikke wonko pullo camara haali hen ko waɗi fayida bisimilla jam hiiri salamu aleykum wa aleykum salam rahmatullah jam hiiri moɗon on kire jam jam tan hiiri toon tabarakallah machallah ko wennama waɗi wallay ko jam ko wedne selle jam
Mbengue. Bismillah. Bismillah ma. Wawɓe haalde noon ɓuri haalde ko caggal yewtere. Eyi oɗo mawɗo giɗinoɗo haalde o somin kaali tan wonde komin kaali ko fof woni. Ala goto fadde tan ko miijo mum o walliti no feewi, o walliti no feewi, kono hay onon ko gadduno ko ene hokka yewtere nde yaajje addana ɗum calcalti goɗɗi. Kanko wonnono mbawɗo haalde to haali tan. Ene hokka wonde laabi no haaldete. Wallahi. Kono noonne kadi wonde ene famɗina wonande minen ɓe mbawa haaldede. Bismillah. Yaal jakka ene heɗo fof. Ko haali sikki o e jikke o. Wonto cikkereɗa. Tawi ene ɗum kadi won sikki ne welma. So tawi a sikkama ka galo. Yarowde aɗa andi kono noon an aɗa yiɗi ɗum. Sa sikkama ka moƴƴo. Eyi yatowde nan noon kono kadi ɗum kadi welma. Eyi ko boni ko noon tan ko sikkede wonde ko boni. Eyi kala cikkuɗon ko boni noon on ko bonɗo, cikkowo on ko bonɗo. Kanko e hoore makko woni bonɗo. Eyi to banggue jikke ɗo noon. Eyi kadi neɗɗo moƴƴo kadi no wini julɗo kadi ni ɗo cikku tan wonde. E julɗo banɗum ko moƴƴi. Eyi so tawi imanagal maɗa no selli neɗɗo fof wadde a yitina ɗum geɗal. Wallahi. Eyi kadi mbasa sikkude neɗɗo hono maɗa kadi noon kadi ko boni. Ko fewani wallahi. Eyi ko fewani. Par ce que so tawi a dawri tan ƴewde neɗɗo ko fewani on a timmata de sogono jiiga. Eyi wonno ko neɗɗo woni ko fewani. Kono ko Allah suuri ɗum. Eyi ko Allah kadi teddini neɗɗo. Wallahi. Eyi enen noon wonno en min cuusa gonga en cuusa gonga en mbawa gonga. Gonga de ko gonga de weli Allah. Eyi par ce que enen sikkoɓe enen noon ha sirsumen leñol ngol ngannduɗumen ko enen woni fulɓe. E ko ɗum tagi en wadde lowdi ndi nde wonno eɗen gandi ko ellaji men jeeya ƴeewen beele en cafto ɗum. ko gonga so tawi fuuta ɓuri de mawnayi. Enen fof en jogaa ko haala. Pour ala. Eyi wonno noon ko pénal tan gonɗuɗo. ɗum noon ƴeewen jumpude heen ƴeewen holno ɗum iwirta pullam. ñande fof nde pinɗa tawi garam maɗa malla galle maɗo ha dante. Wallahi. Sikka. fewne ha feewa adde andene so tawi haqqille ma mawnani jakka ɗum ko gonga. Ndeysan. Wallahi. Eyi so tawi yettimo wonde koyna wonmaden no ndeno fibiri bajen ɓe. So poɗen wiide ɓe. So ƴeewni wuure fof wiitoto yande koye bamma tawata malla kawma o wonde jiɗama. Ayi. E so haqqille maɗa famɗi noon jagga ɗum. woni anaare sikki. kucca e wadde wone bonandeji tawi noon koye sikki o tan. Wallahi. eyi ɗum ɗon fof noon ko ceerno wino o so iman ma sellani so tawi wonde ɓerde ma nde tiiɗani. eyi ɗum noon jagga ɗum ha wonta gonga e ma sella e maɗa kadi noon wontanma ko ɗum. Wallahi. eyi ko ɗum ɗo noon ko winande ko yo Allah hokken wonde jikkude e jikkeji moƴƴi e yimɓe. Amin ya Allah amini. waɗɗine en wonde kadi sikkeji bonde e bandiraɓe men. Amin ya Allah amini.
machallah kanko ko mawɗo men goto wiyete ko bir lacciri ko to diwan mon to woni o jeeya ko to nokku men tawi ko to leyɗele men o jeeya ko wuro ene wiye ganki ko mawɗo mo gandanɗa hoore ma machallah wona pour boɗo mantamo ɗo min hooram koye caali jakka min gandur mi yeɓɓi koyɗam jaami ha galle makko yiidamo sabu yidde nde o totti caali jakka e yidde nde o totti wondiɓe caali jakka ko neɗɗo baɗɗo fayida machallah on jarama seydi Ibrahima ɗum noon ƴewon ƴewat kosam tan on ƴewat kosamal seeɗa tan inchallah so Allah jaɓi a jarama pullam wa aleykum salam tullah bandiraɓe sehlaɓe yewtere nde nde fuɗɗima wadde calti en jehino ha mbiɗen Pullo Camara so tawi neɗɗo sikke e ma ko wodani holno mbaɗata so neɗɗo sikke e ma ko wodani an ɓuri andude ko sikke e ma ko an ɓuri andude wodani ɗum woto haɗe yaade haaju ma kadi woto ɗum owline nde wonno won gando goto o haali o wi so tawi neɗɗo o woppi haaju makko omo ƴeewa an ko mbaɗata an a yeccitake e makko ƴeewata tan an koko mbaɗata ko ma humtoye haaju ma kanko haaju makko humima ngam ko goppuɗo haaju ma omo rewe haaju ma kadi o andata haaju ma on deko noon no ceerno men ɓuri lacciri wiiri ni eno mbiruɗon ni neɗɗo o haani tan ko ɓernde makko yo laaɓ woto jogonon hay gooto bonande e kadi kala ko o yiɗi o yiɗano ɗum bandiku o waasa sikkitade hay gooto gandanɗa hoore ma ko boni so tawi wonko ñawimo e neɗɗo o foti ko arde ha e muɗum o wiya ɗum beele ko ɗum ɗo ko ni yaari walla ko ni yaari walla so tawi ko goɗɗo adde makko haala gokka ɗo ceerno men wiiri ni ene jogui ko kalanta neɗɗo ko ɗon o aritta haala makko so haala juuti tan ko an kalanteɗo o wela somi arema mi wi Oumar Mbeng Haruna Camara de woto sikku ko sehil ma ngam ko ni o wayi so tawi ka ƴoƴƴo faam ko kanko biiɗomo noon on kam ni o wondi ko wona hassinno de ko goonga e goonga Haruna Camara wiima ni faam kam kanko gaddanɗomo reenomo hono nden dottoɗa kala gaddowo e ma haala janana faam so tawi a haalnimo haala maka ko nawono ɗum woɓɓe ni neɗɗo rentorto e aduna wota addu hay goto haala kokka ɗum yimɓe kono salo yimɓe gadda e ma haala ka fewani kala nde jaɓɗa haala ka fewani mbatte hakkille e ko mbimi ko so tawi a jaɓi kan haala a welsindima ha haalnimo haala gokka faamo ƴettan kan ɗon haala o nawana ɗum goɗɗo nde ko noon bandiraɓe sehilaɓe sikke saɗa sikka e neɗɗo tan ɓuuri moƴƴude ni ko saɗa jikka e neɗɗo jikke mum moƴƴere ngam sa jikke e neɗɗo moƴƴere tan ma won tawa ɗon moƴƴere nde hassinno o moƴƴani Allah kam soydinta jikke moƴƴinɗo so tawi kadi a sikke neɗɗo bonande famde ɗum ɗon so tawi kanko mo cikkuɗa o ɗum ala e makko ko aɗa tampina hoore ma tan ngam ko an tan woni tardowo
non bandiraɓe sehilaɓe ha hande mbiɗen numéro téléphone men ko 09 54 80 84 58 calmini ɗo noon Moustapha Cissé Yaguba konte mi salminima an e Mama Seydi e dendagal sukaɓe wonɓe ɗon ɓe fof Haruna Kanen min calmini on min juurima on e toɓɓere men ko toɓɓere wande fayida ko toɓɓere waaju ko toɓɓere rentinde neɗɗo mo foti haaldude neɗɗo kadi mo gandanɗa hoorema mo kaldata keɗoɗa ɗum ganda kaɗo haala holko ko yiiɗi wiide ɗum no haala fof ene foti seɗede kala kalɗo e ma aɗa foti hettade ɗum ha paama kaɗo haala ko yiiɗi wiide haala ene heewi calti bisimilla jam hiiri kire jam machallah alhamdulillah bisimillahi an noon won kosam cabbiɗam won kosam en sabbima noon won kosam ne sabbima bisimilla ala la cere kay kañum kosam tan jaadata e yewtere e haalaka eɗen jogii ko ngule pulaar mbiɗen kaari ala finde walla neɗɗo mo ala finde sabi neɗɗo so finde makko wooɗaani kulol makko Allah timmaani kala mo finde mum firtoto e kala sahaa seydaade jaaloo kulol mo Allah timmani eɗen nganndi kay neɗɗo ko neɗɗo tagiraa ko seydaani kono neɗɗo ɗo huɗo seydaani eɗen nganndi kay reenaa ko nelaaɗo o sallallahu alaihi wasallam kono noon aɗa watta heen jikki Allah rokkuma junngo wallahi sabi anndude hol kañum e holmo haalanta haala mum o mo kaaldata hol kañum e wakkumo kaalata o mbeɗe waɗi haddillam ɗo ko toɓɓere wonko renndata e hunde ko noon ɗiggata ɗiggitta laawol gotol ɗiggitta laawol gotol gawre kaaje fof sa yi kaaje ne jakke ka ɓerɓe gawri tati so hayre jakkama ɓernde gawri tajat wallahi ɗum ɗo firti ko kaalaten ko haala koddigal en kaalani mo jiiduɗa ƴiƴam sabi sa yiɗi ƴiƴam marana mayo ɗi bamma e gurdam ma ko bamma jibinɗomo o sa waɗani ko ɓuri ko woni ko ala ko nanata sa wiyama abou kante baweram mon jiiɗi ma baba ko ɓi bamma ɗum firtani wona pular heɗo ko gonɗa ko faam ko gonɗa ko e yonta mo ndendeɗa o jogoɗa hen fimde moƴƴere ha mbawa ligganade galle o hoorema a ligganoɗa galle o ha mbawa ligganade leegal ɗo koɗɗa ɗo ha mbawa jogade jikki wuro ngo hane jogoreɗa jikku leydi ndi jikkede jikki leydi ndi leydi ndi jogoye ma jikki ɗum noon ko jawdi heewima gandal no wonima a woni lamɗo so ɗum ala ɗum kata tawa nodda sa haali ko nayiɓe walla sukaɓe jagonoma bande komo kodduɗa mo jiwdirta ko won woni bande wona on jiiɗi ƴiƴam min e mawde ɓi bamma ɓi yuma o komo ndinduɗa ƴiƴam
kono mbir noon neɗɗo de ene sikka ƴiƴam mum ɗum ne heewi eyi ɗum koɓe seyɗade jaali heegene heewe meɗen ne sigi galleji ne songi bakkuji ala bawɗo firti ala bawɗo ittude an ko ɗum ridduma galle bamma ɗum riddimi ɗum riddi goɗɗo kono en ɗum jiipamde seydina rewe men ne fiya en an beele ko heege heewi addude probléme kalata ɗo ko haala heege jikkuji kalata ɗi koko heege woni yo mum toɓɓere wonde ari aha sabi sa heeɗi kala ko wiftimaji yiyaade on mbiya ha ko kaari ƴew kaari ƴew tan kaari yiyani min an kay tali wiide koko tabɗo mo ndeysan lawi kubra ndewa miijaade han ndiw taɗo paɗoɗa allahu akbar ndewa miijaade ha goppa bagas mo joginoɗa heene goɗɗo mo ɗanoɗa mo ɗum heɓtaki ɗo leyɗele limo ay kañum weeɓande fof ko bone hirande so tawi allah wallima woni karɗo haalata noon ko hakkille wona reedu jungo kala ko ngat ƴetti so naati nder ene wawi nanɗonde reedu ko hakkille harata wona reedu harata mbiɗen yeeɓade koddiɗo ma walla gondiɗo ma walla giƴe walla mawne walla miña ha fadde wonde ko aɗa haalane haala mu aɗa heɗo ha seyɗano naata e makkaɗa yaada kada wulɗita ɗum aɗum cimum je an kay ko alardi wadde wonde neɗɗo wona kalanowo ko an mo jikki mum goni o an kay jiɗe ma boni mbaɗa watti sikkitade sehil ma watti sikkitade mawne a sikkirima miña sikkirima koddiɗo ma jikki ma boni ɗum ngalaɗo no wonata ɗon laaɓi ko ɗum woni min haqqilla majji woni min ko kalani inchallah watten hakkillaji e ƴiƴe meɗe men e hemɓe meɗe men ɗum yimɓe cohli hannde yo yimɓe ɓe kokku waajuuji holno yimɓe poti waade heege tampini jiɗe tampini en wona ko heɓoto en natti jibinde ɓiɓɓe men jibinde tan mawɗeno hoore mum sa wuuri ɗo capan nayyi higande ko duuɓi nden gurɗa galle ma an aɗa ɗon nene ɓiɗɗo ala a dimoye ɗon kono ay wuno firtanema wallahi sa waɗi capanɗe nayyi metere a waɗi fabiyom sa noddama ko less notoɗa te ko ɓuuɗi haɓat capanɗe nayyi metere waɗe yo haaɓi buuɓi an aɗa sikki aɗa waɗi capanɗe nayyi metere ne mawni an sa noddama ko less notoɗa wono gonen kenede kay wona ɗande hen hende hen hende ko ɓoccode nde jibin nde waɗata sofuru nde witto ngo yettota ko nden wonana hen hende so ƴettogal ngal ɗippima ɓoccode ɓuɓɓurde wawde furtande nden woni hen hende ewa nde ɓiɗɗo ko ma yippe nde ɓiɗɗo wooda ɓiɗɗo ko ma ni ende wooda ɓiɗɗo ko ma loweno sa gawri walla lacciri so ala ko lowa e sa haddiri sa ko tawata ɗon ay batte sac mew sa nanngani ɗum tawata ko ne sac yiya ko wongo woni nder mum wallahi nde neɗɗo yiya yeeɓa fof ko jinnaɓe mum te jitte men ne mawɗi eɗe keewi hay goto men wawa wonde bamo o ɓuuri duuɓi sappo timmo ni nene mum heddi koko ko jikko koko faggoya ko fagga ko so moƴƴana wondade e moƴƴiɓe tawade ko moƴƴi hono mudirta moƴ yawata ko haala fof ko poli fuuta ko haala fof wona gonga jaafo ɗum mi waɗi désordre ala waɗani fof ko hen jeeya par ce que ɗum ɗo fof ko ɗum ɗo fof addi ɗum ko affaire sikke jikko a jarama mbiram fof ko yumum jafoɗa yetti kadon ka bayniɗo machallah ceerno men ceerno bir lacciri ndeysan ɗum ɗo fof ko haɓanade leñol e wonande leñol katante wonno jogortoɗa e leñol yidde so aɗa haala
hasinno a welaka ko haala ka jogittoma ɗum noon waɗata noon ko hirande leñol muɗum bisimilla jam hiiri jam tan de ceerno Moustapha mi heftini machallah aɗa fama tan wallah ko jambolo machallah wallah celli ko mawɗum minen ne ko noon min calminima Seydi Cissé ko nani jogui miijo mi jogui miijo bisimilla mo sikkata wodani mi fa ko ɗum woni alhaali ko ɗum tagi ɗum ɗon wiyete goto fof yo addu miijo mum ko e nder miijoji goto fof wooda ko yimɓe paami hen kala gurɗo ene sikka ko haala gurɗo fof ne so heddi ko hoɗ sikka o ko hoɗo ina woodi heddi ko mbiɗen ko so tawi an cikkaɗo so tawi a sikkama gandanɗa hoore ma ko par ce que no mbiɗa ni neɗɗo ne sikke tawe mum neɗɗo ne sikke kadi wasa tawede mum so tawi a sikkama ko ala e ma ɗum ɗon kam woto bonnu haaju ma woto owlini bon ko refti hen ko mbiɗa neɗɗo fof ene sikka ko ɗum ɗon ene wawa gasde nde wonno koye on ɗon tolno gonɗen par ce que ko tolno mo diine sellani e neɗɗo so tawi diine sellani e ma ala sago cikka ɗum tagi noon no mbiɗa ni kay mboɗa andi kam hande e aduna men mo gonɗen o neɗɗo mo sikkata ɗum de weeɓani bisimilla a jarama a addi hen miijo ma nde wonno goto foof addata tan ko miijo mum par ce que hande a jamanu mo gonɗen no tan neɗɗo tan jooɗo tan tawa sikkani ɗum weeɓani addan ɗum noon wasde weɓde kono no mawɗo men adori haalde ni ko tawhiɗo woni ko manki so neɗɗo tawhid mum timmi tan hasinno omo sikka ko jikkata ko ɓurata heewde e ko sikkata ko boni ko ma neɗɗo miijode sikka walla nana walla nana tawa laaɓaka sikka wonana tan anana tan wa aleykum assalam wa rahmatullah jarama Seydi Cissé machallah ha hande de ko ɗum ɗo welni caali jakka goto fof addata ko miijo mum yo oɗo gorko o wi ko ene famdi neɗɗo mo sikkata ɗon de kadi so yurnama ma ƴeewe no feewi
heddi ko neɗɗo ono wini ko neɗɗo ko ma miijo sikka bisimilla pulo min calmitima aha hande ko galle yonta sahasa fo kadi babam galle on kera wala kadi beydiɓe wadde hande dal yewtorde hande waɗanta kono tan jogori jogade de bisimilla ko yo miijoti gartan ko ɗum noon so tawi ɗum a wiyan tan ko ɗum woni ko nawara jewte yeeso ko mbir lacce ko jankoro koko haalata ko fof kono gon nonne faa ni kono kadi min to banggalam to min jooɗiɗa wat noon so tawi téléphone aji ɗi kuppama tan kadi jewteɗe continue hakkude aɗen ga henne mbaɗa faami koye débat ji gona toon toon ndele sikke ko neɗɗo jogiiɗo haqqille am sikkata walla jikkete wa amma ala ɗum o geɗe ɗiɗi neɗɗo o omo wawi jogade haqqille o sikki omo jogii haqqille omo fota miijade ɗum ɗo walla omo fota yakorede ɗum ɗo tawi ɗum no woɗanimo ha joni gaɗatan ko jikke walla jikke woni eyyi gon joni a yahani hen tan so tawi koye par ce que aɗa jikke ɓuuri hewde e jikke yimɓe jikke ko yakorade e neɗɗo moƴƴere ɓuuri hen hewde kam to banggue so wiyama jikke tan ko ɓuuri hen hewde ko to yakora koto banggue moƴƴere to ko ɓuuri hewde e sikke sinno ni aɗa sikka e neɗɗo moƴƴere ko ɓuuri hewde e sikke ko sikkitade e joni ko jiɗɗa hen yaaruɗo bisimilla ko ɗum woni ko jinmi namdade hen ɗo joni kam ko kalɗen ɗo joni ko kam en namde en kaalino ɗum kono joni ko yiɗde namditade tan ko sikke o omo foti wonde tan neɗɗo o tan taw ko oɗo tan komo yakore tan o jogii haqqille amma ala ɗum ndeha hay neɗɗo o ala haqqille o omo wawi on jikkude wawi wondema ko walla mbiyen tan ɗo ko jikku walla en foti wonde e neɗɗo fof en keeɓi hedde ni noddago musidɓe goto moustapha sise wi kala neɗɗo on ɓurɗo tagaɗo ko on ɗon emin miijo woni so a miijima haɗa cikka ɗum ɗon ko neɗɗo fof heddo ko miijiɗa ko noon walla ko cikkuɗa ko noon tawi koko moƴƴi ɗum allah waɗanima hen baraji so tawi ko boni ɗon bakko waɗi ɗi gaari e wol jooɗiɗo ɗo kadi hay ɗum kadi addani hen miijo neɗɗo ni ne daro ni sikka mi juulima ala mi juulani ana sikkiɗo on wonnoon ɗon ko sikkeji moƴƴi kono joni so tawi en laare sikkeji noon sikki kam kala ko wawi wonde so tawi wona hono ɗin ɗon sikkeji baraji ngala hen so tawi yaltillini ko hankadi ko bakkoruji naati hen ndere sikke o ko jikku tan walla sikke o ko neɗɗo o tan so tawi ko tagaɗo mo sohla sittaɗo gonɗon miijo ene wawi arde makko woni tan on ɗon neɗɗo ɗum ɗon ne wawi wonde makko ɗum wodat tan wa ammara ɗum ko jikku tan walla waɗi tan ko yimɓe mum ɓeɗo sa yiɓe tan andat ko ɗiɗo jikkuji jogii wa amma ala ɗum haaɗi tan koye oɗo borom haqqillo so yalti borom haqqillo ɗum walla haqqille oɗo ala ñawore kono kadi wonko miijoto pullo e nder ko kalton he eko kaleten ko eko yimɓeɓe téléphone to ko min hooram a yewtere wonnode fuɗɗima wadde calti kadi hay min hooram e nde ko haala toon ko noon ko e nder ɗum minnemi miijum nde wonde ay sikke minne de eno miijorimi sikke ala mo arata e mum ngam a joni a wi neɗɗo eno juulo o sikkito beele o waɗi darde walla e beele kanko o jooɗinoma walla o jottaki ayi aɗa andi ɗon ko sikki ɗum ɗon joni ari yalta koye nder kaɗo haala c'est important
joni noon mbele eɗen mbiya so tawi neɗɗo ene e njuulu o heewi sikki sikkinde holko wiyete naate makko ɗon wona wiyete ko seyɗani ndeko noon so tawi en teskima haala ka pop gila e fuɗɗode haala ko seyɗani ɗum ɗon ceerno mbiri lacciri haali no gilde ɓe kadi Moustapha Cissé ko addi ɗo ko haala mbaɗka fayida ndeko noon ɓaari en gandi ko seyɗani ko seyɗane lowata e ma ha cikka walla ha jejjita a sikki a waɗino walla ala ndeko koye wadde mo seyɗane wawana koye ɗum weɓande haala ka ko waɗi important ka addi ko heewi noko fuɗɗori noni wayi kon ha hande ko ɗon kadi ka tongi ko faadu almudo gor fo e addu miijo mum wallahi wallahi min ceerno ne wawi haalde taw ne hulana no hula heddirɗum e nder téléphone hen so en kuppinne haala o mbelani wallahi heddo noon so tawi on ɗon haali tan no hokka hen dalillaji ɗi ganduɗa hoore ma ne paamni ndeha noon yiɓɓe fando monɗo weɗe caali jakka yo noddu amin keƴi hande oɗo mbaɗen hay so tawi wottuji joguinɗen ndi hande en ɓeydat hande ko jeenaari ko ɓeydugol ko ɓe hande ken ɓeydeteɓe hande ko jeeɗa ɗewe pullo yewtere nder noon nde fuɗɗima wadde fayida kadi miijoji aynu waaleykum salam wa rahmatullah jarama pullo inchallah min de mboɗa andi ko ni jiɗirmi jewte ɗe jaara kadi mboɗa andi kadi hay onon ko ni jiɗirɗon jewte ɗe jaara ɗum wonno moni kala so addi miijo mum saaha fof ma miijo wongo sora hen e nder miijo ngo ko sori hen ko kadi yimɓe jaño e nder ɗum ɗon ay ɗo ɗo gonnen ɗo ene wawa kadi goɗɗo adda miijo wongo yimɓe kadi daña jumpude e ɗum ɗon min hooram alhamdulillahi mi ɓeydima ɗo gandal no feewi e ɗiɗo konngudi nde wonno ene wawa neɗɗo yakortono tan mataw ko ene jogui tan bon sikkoɓe hasinno ni ene woodi famɗuɓe sikkeji e ɗum ɗon ɓen ko newnanaɓe tawa ko seyɗane ene famɗe mabɓe ene famɗe mabɓe e kono kam e fodde no kaalirɗon ni no paamirmi seyɗane ala mo wana ko ma Allah ɓura walludema tigi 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 heddi noon ko ene jogui e sikkeji ɗi kaaleten ko gonga ko seyɗane kono kadi ko an waɗanta ɗum hoorema holko woni ɗum yewde yurnade neɗɗo o ha ƴeewa andude ko kanko holko o wone dow ma walla an donka famde mo tan e ɓernde ma seyɗane naata e ɓernde ma donka famde mo jogoɗa e makko sikke ha sikke o adda gañgu tawa a laaɓaka ay ɗum ɗon kadi ko banggue mum kono mi faami kam min kam mi faami kadi mi jaɓi boɗo faami ɗum ɗon kadi ɗum hawrinimi fodde tan noon e konngol ngol lelnuɗon ha pamɗoɗon yimɓeɓe so tawi neɗɗo ene juula ene sikkito ɗum ene laaɓi ko haqiqa neɗɗo ene sikkito kadi salliginaki aɗani ɗon foof en paami kay kono mbiɗen ni ko seyɗan naati ɗon holko woni seyɗan naati ɗon o diftoto ko hakkille ma o watta ɗum banggue goɗɗo ha jejjita ko gonnoɗa e dow mum ko
ay ɗo joni o difti ko hakkille ma o ha ɗo gonnoɗa ɗo jejjita ɗum cikkitoɗa o e seydane ko seydane neɗɗo o arata ko o difto hakkille ma o tawa an ɗo gonnoɗa e abou kanteɗo eɗo jahorinɗa e abou kanteɗo o ara o difto hakkille ma o wirnuma e ko gonnoɗa e abou kante o ay sikka kadi toɗa ndeko noon en paami fof ko seyɗani wonɗon yo Allah dandu ene seyɗani ko basiytomi tan bandiraɓe kadi goto fof ko basiytomi hooram ko ɗum basiytomi kala neɗɗanke e kono mbiɗen ni tan so tawi a yiyani e neɗɗo ko oñi kadi neɗɗo o jiyata e makko tan ko moƴƴere tinno woto jab neɗɗo goɗɗo addanma e makko haalullaji ɗi gandanɗa hoorema ɗi ina ɗiɗa ancira on ɗon neɗɗo nde wonno ɓeydata tan ko caru neɗɗo so tawi o addema haala moƴƴa ha sinno wonko ganduɗa e neɗɗo o ko feewani an ɓaari o addema kanɗon haala moƴƴa tinno ɓeydanmo wimo an kay a andani oɗo ko woni moƴƴo ko walla andani oɗo ko woni dimo ko ha sinnude aɗa andi omo waɗi ellaji ƴeew walliddemo e dow ɗum ɗon kono neɗɗo addayma haala moƴƴa Umar Mbengue kay ko niway Umar Mbengue kay machallah ko jiɗɗo jinnaɓe mum ko gollo ko baɗowo ni tawi an wonko ganduɗa e Umar Mbengue ella ene waɗe mum kadi eɗen gandi alamo ala ella e nder windere nde ay olliye ballitamo mbiyamo gonduɗa ka anda o sinnaɗo anduno oɗo a ancammo sabu ko ni o way ko ni o way o waɗino ni nde hitande o wattinode nde hitande mbimi biyomo nono wimo mor femme jasɗo nanɗon non bandiraɓe sehilaɓe mbiɗen tan yewtere men ha hande ko CAALI JAKKA hande mbiɗon ko sikke e jikke ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe hade men kadi ɓennude seeɗa hade goɗɗo noddude mi tarana en ɗo henna seeɗa kadi e bandiraɓe ɓe henna ketto hade men sertude mbiɗen ko haasidagu hanki wonno komi yiɗa pina kono mi yiɗa tina hande wonti mi yiɗa pina hay sinno attini ala ko bonnantami mbiɗen haaside ko kabdiɗo Allah ngam ko o yejjiti Allah waɗata koko weli ɗum waɗa to weli ɗum waɗira no weldi ɗum waɗa kadi e ñande weli ɗum mbiɗen bandam foftin hoorema ngam ko Allah waɗata ko ɗum tan laatoto haasidagu wawana mo yiɗi hebde moƴƴere ñaganto bandum ko moƴƴere o heɓa moƴƴere nde bandi ko o heɓa moƴƴere nde tawa moƴƴere nde dirtani ɗo wonno ngam joom moƴƴere o ene wawi hokkude windere nde fof moƴƴere tawa moƴƴere dirtani ɗo wonno so a dañi bande dañi ɗum ko ɓeydare leñol so a hisi bande hisi ɓerɗe belto jam dañe bandam jam ɓuri bone cellal ɓuri safara dañal ɓuri basal majjere ɓuri mayde yarde korlode ɓuri yoolade woto haasido bande e ko Allah hokki ɗum woni safara majjum tan ko ñaagoɗa Allah hono majjum o tottuma o totta joomum ngam ko jogi ko gasata jogiiɗo haasidago e ɓernde mum wonata ko daɗaɗo e gurdam mum mo jogorani kadi heftade ko ɓeydata neɗɗo ko woni koye wona e juuɗe haaside woni mo woni e juuɗe muno
mawo ɓeydan on mo wona haaside ha muusa ɓernde haaside bandam ɓernde ko gaño joomum haɓe ɓernde ma poola ngam ko Allah woni dokkowo kala ko hanma ñaagomo o rottuma kadi kala ko hanma woto wi ko bande hanma bandam so tawi ko Allah hokkuma ko goɗɗo wawa haddema ko Allah hanma ko goɗɗo wawa hokkudema bandiraɓe sehilaɓe ko yewtere nde weeli eɗen gandi kadi waktu o ko dendaɗo ha hande gonɗen tan koye yewtere men caali meɗen jakka mbiɗen numéro téléphone men ko 0954 80 84 58 ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ɓoyata mbaynodiren eɗen jakori noon aset paaɗo ko tubakoɓe mbiyata surprise ko mi anda holno ɗum wiyete pular ma Allah tawi wiyete ko bettere wasata woda ko betti en so Allah jaaɓi aset paaɗo ɗum noon ha hande keddoɗen tan ko hojomaji seeɗa ko wayno goomu Pullo Camara hande min gandi kay a yiɗi dartinde hande ko mankuno ko fof min beltanimama noon no feewi an Yakuba Konte mboɗo huccite maɗo mboɗo salmima o juuroma so tawi yewtere nde gasi hasinno ko Pullo Camara aɗa wawi tottide ɗum tongode cindel ma ngam ngel joguinomi ngel koko faljirimi e ɗum ɗonne kadi ko weddade erago tan ɓaari mboɗo andi ko ɗo gonɗa min ƴeewa profitde hen ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ha hande de mbiɗen gonɗen koye caali jakka mi menna en ɗo en e jooɓari aduna hade men waynodirde e ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe ene wawi tawa ko masiŋaji ɗi caali nde wonno kala ka jeeya walla kala ka a jogaki ko noon tan ko masiŋaji ɗi gandanɗa hoorema ko kutorteɗi kono saaha sa foof ene waɗa bogue no tubakoɓe mbirata ni mi salmini banda aywa bisimilla waaleykum salamtullah ano mbaɗɗon tampere tabarikal machallah bisimilla hol inde yettode jafoɗa a ceero Yakuba no mbaɗɗon tampere e machallah minenne ko noon machallah hande ni ko low toksir tan adda aɗa fam beele hakkille aɗa fam beele yimɓe ne jirguita gandeje ɗe machallah kono gandeje ɗe hande jirguitima seeɗa eyyi sikke jikki eyyi ko noon noon wallahi eyyi ko noon de kewɗen famirde ɗum e ko seyɗade heewi biftade joomum Allah yimɓe de en jikke makko jikke moƴƴo eɗen
payɗo e damal muñal. Muñal woni coktirgal wellitare. Neɗɗo muñanta ko giɗo mum rutto muñana gaño mum. Ngongintagu yankinare e muñal so ndendi e neɗɗo on itti. Ko muñal woni ngalu aduna ngu gasata. Ko rulde addata higgu kono ko muñal ɓumnata ɓernde. Heedi caggal muñal ko jettor Allah. Mo muñani mette heɓata ko weli ɗum. Ko Iblisa ittata munjo e sago mum. Kala ɓurɗoma hewde muñal ɓuranma hewde jarabuji. Muñal ko feccere e tawhid gonɗingol. Mo felliti munje wonata ko jarowo mone. Kala ko neɗɗo wima walla wadma wallitoro muñal jencude mum tan ko dañal. Ɓuri yettude Allah fof ko mo rokki muñal. Bandam fol ɓernde ma sanga nde seyɗane wi ene biftoma. Wallitoro muñal sanga nde toñeɗa jenneɗa. Neɗɗo wiyeteyo muñ ko sanga nde mette walla musalla hefti ɗum. Bandam muñan toñjoma hokku kaddoma ñammin gambuɗoma. Mo waɗi muñal njoɓaari tawoya yeeso mum jeenaari. Ko Allah wondi wiyete kisɗo. O wi kanko o wondi koye muñjo. Mo Allah wondi noon woni dañɗo mo wasata. Allah wi ko kañum wiyete muñjo. O wondi kadi koye muñɓe. Sa woni muñowo Allah jarlitto ko ɓernde ma. Faam kala ko heftima o woni koye ƴewdade ɗo muñal ma tolni. Sa muñani toñoɓe ma ñande wotere maɓe gartuɓe jafnoma. Sa muñi jarabuji Allah mawo tottoye ko ɓuri ko hannoma. Kala keɓɗo gandal muñino e almudagal. Kala kemnoɗo Allah muñino e sunu e tampere. La patience. La patience est la clé de la libération. Patience. De patience. Patience pour qui tu aimes. Patience pour qui tu détestes. Abou.